Assalamu alaikum bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pidi TV caggal nde jettuɗen Allah julɗen Mouhamadou Thioubadou ɓurɗo windere en jetti jinnaɓe men en juurima wasilaɓe men en juurima papa men wasil men Cheikh Nouroudine Hammat kono noon en calmini ɗon dendagal seerema fuutankoɓe ɗo goni e dunde Baba Adama en kofnima kadi e koyɗe mabɓe en mbiɓe en ñaguimama ɓe duwaw o ko ɓinguel moon miñiraguel moon baɗiraguel moon no kewrum wiide ni Sali Dia debbo Magnam Liduɓe Lidu Bano Huuɗe sippatoro ɓe sippata Jamli walla mbiyen debbo mo Boosé walla mbiyen debbo mo Fuuta Kala kewɗo waɗan ɗon émission moɗon Debbo Africa walla émission meɗen Modde Art taw ko ɗo tan e Pindi TV télévision meɗen ɗo tan e Pindi wona banggue goɗɗo en calmini kadi en juurima bandiraɓe ardiɓe galle ɓe nde tawnomo yettani sababu yettani Allah en calmini ɗon bandiraɗo gorko belɗo fannorade o gorko fulɓe o tawno eɗen kewide so ɓiɗɗo wonno wayi ko ɓe yummum tan hay baaba heewi ko bokkade kono so ɓiɗɗo barkini ko ɓe yimɓe foof wadde ko on woni ɓiɗɗo mo Pulago kala Dawoudou Moussa Dia gorko mo wendu Boseyani kono noon sen mbi Dawoudou Moussa Dia min mbi mawni ko sehil makko Harouna Moussa Dia ha to Burkina Faso ko noon tigui kaw meɗen sehil meɗen conseillé meɗen kawbo Samba Diop sehil sukaɓe kala tawno mbaɗa heewide so maayo heewi ko deeje heewide maayo gandal heewi deeƴi en calminmama mo juurrenmama mo directeur général ɗo e Pindi TV kono noon eɗen cawnodirɗo e bandiraɗo gorko Sara Kulle o sen beela mbiyanmo pullo o on woni Moussa Togala gorko mo Fuuta Kala ene jogani men ɗo huɗo en waɗa ko fulɓe jiiɗi ko kono noon eɗen gandi sen jooɗima ɗo en kaali image uji ɗi jooɗi ha son uji ɗi peewi ko Allah e ɓeɗo bandiraɓe worɓe e bandiraɓe rewɓe dariɓe ɗo e jeese meɗen caméraman uji men eɓe coofani ɓe bandiraɗo gorko Ali Fall o salminama o juurama kanko jogui en kaɓirɗe ko noon tigui Bocar Ly mi heewide ɓe Lidel Bousel Kanŋe toroɓe walla wiye Kanŋe toroɓe ɓe kodde kadi lamade ko noon tigui debbo bawɗo worɓe nde Fatou Massaly calminama juurama kamɓe jogui en kaɓirɗe e wiide bandiraɓe en calmini en juurima dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi ɗo gone dunde Baba Adama hen guila Afrique Asie Europe ha États-Unis e tawno eɗen keewide so tawi muynowo ami ha gamlundi yoodi tan ganden ko yummiraɗo jakke balaɓe he wadde noon so Pindi woni hande caggal nde ɓeɗo bandiraɓe worɓe ɓeɗo kawiraɓe daari peeni ɗum ha fewi mbaɗi hen jawɗele mumen mbaɗi hen gandal mumen kono noon ɓe mbi softide gamowo ko pobɓowo darni hande Pindi ha yetti ɗo ko Allah e auditeur uji muɗum Allah yeeɓoɓe Pindi wonɓe ɗo e leydi he hay caggal leydi he surtout diaspora o par ce que eɗen gandi koɓe yiɓɓe Pindi no fewi min noon mbayri yiidemi ɗo kono noon ken jagganoɓe tan en gonano selluɓe ɗiɗo lebbi tati foof nde tawno neɗɗo ko noon ñawat hen sellat hen en jetti Allah kadi nde hokki en kadi hande cellal hokki en coftal ha mbawɗen arde kadi joɗana ɗo e bandiraɓe ɓe e hollude bandiraɓe ɓe tan kadi ko ɗum tan jagguno en wonano goɗɗum en garti eɗen ñaagui Allah yo juut ɓe ɓooya yiiden ɗo noɓe jinno yiidirde en ɗo taw eɗen gandi eɗen keeɓi appel aji kewɗi émission uji kewɗi mum fof ne namdo Sali Diawol ko jagguma min mbayri yiidema Pindi min mbayri yiidema Pindi gandon ko ɗum tan wonno ko jagguno am komi jagganoɗo hande caggal Allah nde tawno woni ko mbiɗen ko kono joni alhamdulillah rabbil alamin Allah en kefti cellal meɗen wadde minen mbiya bandiraɓe min yiitu ɗo kadi so Allah jaaɓi jeese meɗen ɗe kadi jokken darde nde gonen ɗen nde nde tawno ko darde leñol ko darde Pulago e kala saaha Moussa Togala seydi Togala alhamdulillah rabbil alamina mi yetti Allah e ñalɗo mum bambara ko Moussa Togala maître docteur d'état chef de orchestre de Gadaga hande mi joro Pindi TV debbo pullo noddi kam kono Salimata Dia debbo pullo omo moƴƴi mbaadi omo welli haala o mandi ko foti halde woni Salimata Dia
to nokku wiyete Agnam liiduɓe debbo Agnam wallay hande mbiɗa Pini TV mi welti Dawra Moussa Dia woni sabugo o wallay gonga bi Moussa Melelu bi Samba Melelu bi Mamadou Melelu bi Diawo Melelu bi Demba Melelu bi Silla Melelu bi Gidara Tafsir Diawo Dia mbiɗa semna kala bi pullo mbimami pullo e Haalpulaar soni bando weltare makko ne heni Selmata Dia Moussa Tokala Almoudo Alhaji Gana Fariga c'est la première fois déjà fulɓe Sénégal naaɓe Mali Mauritanie Sénégal Guinée Bissau Guinée Conakry Nigeria ha Tchad kala bi pullo so nani émission debbo pullo jontara o weltare man hen Seydi Togola a jarama Seydi Togola Diawo Dia machallah mboɗo andi fulɓe beltima sey ko wayno mboɗo andi kawam banam gorko Kofi Ba walla mbiyen Mamadou Ba to États-Unis to Columbus o ha yo mboɗo andi ɗo ene welamo kono noon ko noon tigui banam gorko biyeteɗo Yagoubou Adji gorko ma hawre gonɗo to e Belgique mboɗo andi ɗo ene welamo Seydi Togola ko noon tigui badiraɗo gorko Mamoudou Aw gonɗo ɗo e marché aslem taw gorko ma hawre mboɗo andi ɗo ene welamo wadde noon ko wiide tan en beltinima dendagal bandiraɓe yimɓe piindi e dendagal bandiraɓe yimɓe Sali Dia e dendagal bandiraɓe yimɓe Pulago woni no mbiɗen ni en mbayrino en garti kono yo bandiraɓe kadi pat yoɓe gadda surprise uji kewɗi nana yeeso émission meɗen Debbo Africa ma artu émission meɗen Modde Ar aussi ko noon se nani noon émission Debbo Africa ko émission tan paltanaɗo sabamde rewɓe Moussa sa nani wiyama noon eɗen kewi wiide ko debbo woni aduna wallahi ko debbo woni richesse wallahi ko debbo kadi woni ɓesgu par ce que eɗen gandi kalɗo nana wiya waliyu ko debbo jibini ɗum annabaɓe ko rewɓe jibini ɗumen so wiyama président de la république ko debbo jibini ɗum e woliyaɓe eɗen kewi wiide kalɗo debbo ala fewata par ce que ko neɗɗo jogui jawdi o jogui jawdi foof o jogui gandal o jogui gandal foof o yonta foof o maha galle makko taw ko sato sa naati ɗon a tawan ɗon debbo oɗo galle ala cinkal wona galle wallay wona galle wadde noon debbo wona sara e aduna eɗen gandi surtout noon so wiyama Debbo Africa ko rewɓe susɓe dariɓe kadi tampuɓe e nder galleji mumen jaɓani worɓe mumen tampani ɓesguji mumen ha ndiwi taw no woni no mbiɗen ni so ɓiɗɗo wonno way ko ɓi yummum tan woni foof ma yaltin hen responsabilité ji mum kono ko yumma tan woni ganduɗa hayso ɓiɗɗo ha ngama daro wi o ko ɓiyam kadi daroto waɗa ɗum soutenir wonata sare muɗum e kala saaha wadde noon so tawi hande piindi wiyama Pindi TV ƴetti émission spéciale pour rewɓe ko teddungal ngal piindi hokki rewɓe wadde eɗen mbiye piindi Allah jarama on jarama e yimɓe noon ardiɓe piindi ɓe wadde noon mbiyen émission Debbo Africa toɗɗi ko kala debbo to wawi wonde e dunde Baba Adama hen woni e ɗo e Dakar woni e région ngaji he foof woni ha caggal leydi kala debbo jiiɗo hen hoore muɗum ene yiiɗi bismede ɗo e Pindi TV bisimilla mum e Pindi TV ko émission muɗum debbo entrepreneur o debbo ministre o debbo député o debbo jaaho e jeere ene yeeye liɗɗi walla ne yeeye ligguimo debbo joom restaurant o debbo pinowo ene naate nder galleji ene wuppa so pari nawtande ɓiɓɓe mum o ñaama o ene waɗa soutenir joom galle mum o debbo dariɗo wi lan ene haɓɓi wudere muɗum ene jogui ɓiñum ene jogui jinnaɓe muɗum ene jogui ɓesgu muɗum ɓen rewɓe fof ene bisma ɗo e Pindi TV ene mbiye kala yiɗɓe ɗo ha caggal leydi ha yo jokkodiri Pindi Sali Dia kalɗo mbawɗon wondema tawre muɗum to
Seydi Togola émission meɗen modde arde sa nani modde ar ko kala neɗɗo gonɗo e ar he eko wawi ko peintre kanko andi ko artiste jimo ko wawi wonde foof woni debbo woni gorko wallahi omo bisma ɗo e Piidi TV tawti ko Sali Dia bismotomo ɗo wadde noon Moussa Togala nam woni no mbiɗen ni mo yettani sababu yettani Allah askay en jetti Allah noon no feewi alhamdulillah Allah waɗani meɗen sababu jonde meɗen ɗo ko min jettuɗon ɗiɗo Daoudou Moussa Dia tawra Moussa Dia en mbimo Seydi Diawo Pullo Diawo Diawalde Dia Elimane fof ko minen jeeyi Seydi Dia ha to wendi bosoyaɓe wendi bosaɓe selma aduna fof woni heɗo Salimata Dia aɗa weeli haala bisimillah Seydi Togala woni no mbiɗen ni wurde hoore muɗum sattani kono ko wurde leñol muɗum satti ko waɗi ko haade weeɓani par ce que eɗen gandi hay ɗemgal gotal wawa yaade sans communication yimɓe ɓen kewi wiide partout holko tagui pulago yetta heɗo foti yettade ɗo ha joni holko tagui fulɓe ɓuuri aldude holko tagui fulɓe ɓuuri andude kono ha joni ɗo poti yettade ɓe jettaki yoɓe paam noon ko wayno Daoudou Moussa Dia en jiiti lawol ko manquirɗen ko hono ni ɓe janoɗen fof koen tenkoɓe garannoɗen koye galleji jomumen ɓe misneɗɗo wonde peccowo ɓuuri wonde pecceteɗo a kedatan ko caggal adde tenka so tawi noon ɗo tenkannoɗa ha wonti tenketeɗo ɗum ko yettere Allah ko ɗum Daoudou Moussa Dia faami o disnodiri hen e andude ɗum kaw Samba Diop banɗo ɗum guila cukako ha yettiɗo yettiɗo kawmum yimɓe fof ganduɗo holko woni média ganduɗo holko woni communication ɓe mbi enen pour no mbawɗen wallude leñol ngol ha yettoɗo foti yettade ɗo wawata gasa sono an darɗen télé radio par ce que moni foof ne andi neɗɗo wawi joɗade haala nane haala muɗum kadi heeɗe taw kadi en waɗi fayida awa dañde ɗum sona e nder télévision walla e nder radio ko mbawɗa haala foof sa jooɗima e bedde ha jogui micro ma ɗo wulla walla ɗa haala ma jagge ka kangal kono ko télé tan mbawata joɗade walla radio kaala naneɗa ande kadi kalta ko en waɗi nafoore itti jawɗele mumen noon mbaɗi hen sababude leñol fulɓe guila fuɗɗi noon faade joni ala hay ballotiɗo goto wadde ɗen mbiño leñol fulɓe yo daaro eɗen gandi tigui woni yidɓe won daariɓe kono yo ɓurɗo wawde darade sponsor uji yo gar waɗo publicité ɓe yo gar par ce que ɗen gandi ko ɗum wawi darnude télé ko ɗum wawi darnude radio goto moƴƴo kadi ko Allah wadde noon eɗen mbiya fulɓe foof yo ñagonoɓe Allah balɗe juutɗe e battane moƴƴe tawno on kewɗen wiide ni ɓinguel ñiiwo ñagantaki Allah yo mawno ñagante Allah tan ko yo wuur wallahi wadde noon e ɓawa gasde taw en jettani oɗo sababu en beddaki kadi lahangal e ɓeɗo ɓiɓɓe fulɓe e wiide ɗumen yo gar jagga e piindi ganda piindi ummini tan ko sababde leñol ngol leñol noon so tawi a umminima ɗum leñol kadi wawi dolnude ummini ɗum ko Seydi Togola Seydi Dia alhamdulillah rabbil alamina Salimata Dia ko morto woni morto Fatoumata Souleymane Masina ko debbo ndeysan debbo jimme ɓuuri Touba say min go debbo tan ana famani debbo wona tande wallay wonata debbo jimi woliyaɓe précisage kamɓe jimi galiwaji debbo woni aduna sa natti gale to debbo ala toon hankadi tani ala bandiraɓe sa wi aynaɓe mbiya suppoɓe mbiɗa Salimana debbo joni jaro franchi woni tedderi bureau Moussaɓe wallay goo berke jojiya woni paari hande Kumba Jibo Leyti Ka joom suudu Jibo Leyti Ka sagalaro madoɗo Salimata Mamadou Modou ko suuf moori Samba Mori Bamba Moussa Togola amir heɓire million mbimi heeɓi million hande mi heeɓi rokkima million ɗum ko bottare ma est ce que kuma debbo bayi gandal hadde ammayde Salimata nam yo fulɓen tinno ñalande benni hammere fof uɓali hammere pulo ɓuuri gonga hammere pulo wota o dugata ñamata gaji ko noon tigui Seydi Togola en beltanirimo ɗon kadi rewɓe dariɓe wonɓe to e caggal leydi nene meɗen Fama Dia debbo Magnam Didiɓe nan toon France eɗen gandi ko yeeɓi yanke piidi no feewi
ko noon tigi mini meɗen Mariam Dia séri Alsane Diabo to France eɗen gandi tigi sen jeehi ha France min ɓennu payen ha Allemagne calminen ɗon funere meɗen sehil meɗen Mariétou Sall debbo mo Agnam debbo mo Bagge Combe Lombe waɗi Bagge Wujja Jura kañum fof ko rewɓe wawɓe worɓe nde tawno ko rewɓe dariɓe e nder Europe ene kaɓɓi guddi mumen ko dañi fof eɗen nelda ga ha maahi galleji nder wuuro mumen ko noon tigui eɗen gandi kadi yeeɓiyanka meɗen fansa meɗen kadi jiɗɗo meɗen Hawa Ba ha to Canada en calminimamo en juurimama wadde noon eɗen mbiya dendagal yidɓe Sali Dia tan on calminama noon kala on juurama oɗon mbiye kadi ko arnode ɗo tan e wiide bandiraɓe ɓe ko jagguno en ko oppi en eɗen ñaagui Allah yo juut eɗen mbiye kadi bandiraɓe fof kadi juutmo wuuri nde tawno guila juula ha joni en keɓando joddade e bandiraɓe ɓe eɓe jarlo eɓe jaafo nde tawno eɗen gandi joɗade haala weeɓani ma woɗɗo joɗɗa kaala perdirɗa e neɗɗo tawa tinani kono noon ko haala sakki fof heeɗani nde ɓuuri sattude eɗen mbiya ɓe banggue men enen en jarlima en jaafima yo Allah waɗen yerlaɓe yafaɓe yo Allah hokku en kadi duwade duuma wuuri kewɗi tawɗen ɓeyden ustaki ɓe bandiraɓe ko arnoɗo ɗo tan ɓe salminde bandiraɓe e weltindeɓe kadi andunoɓe kadi bayri yiide image meɗen ɗo ɓe jiiti ɗum hande ɗo yataw kadi ko hunde jokkore eɗen ñaagui Allah yo Allah waɗanen ɗum taw kadi ko hunde kadi duuma honde wonata eɗen mbiya bandiraɓe Moussa Togala gara mbaynoɗa mbaynoɗen bandiraɓe ha saaha goto ha saaha goɗɗo inchallah bientôt ɓe jiiti ɗo Sali Dia so Allah jaaɓi yesana bandiraɓe aduna ko golle e balle gonga mo ala ñele ala ñalande ferema bonde bandiraɓe tinnoɗe jaggodire golle Salimata somi joni kam min mi jappullam goto de nga jeli ka nga jeli ɗo président e suudu men SAS e Coumba Ronnala Belgique debbo pulo Belgique wonde bandiraɓe ha ñande wonde sala jaaɓi min e pulamu debbo pulamu Agnam Salimata Dia sala jaaɓi gongolu ma mi ardo mi jooɗa inchallah sa suuli kam noddo ñande fof o salmodi kam meɗen nota alay si togala mi welti anna weltanama e nota gon tawno noddede sattani satti ko noddede noto eɗen gandi kadi ɗum kadi ene weela pulagu kalko weela pulagu ko hen gonɗen woni no mbiɗe ni en jetti dendagal bandiraɓe en jarimama ɓe eɗen dokkaɓe rendez-vous inchallah bientôt avec kadi surprise uji kewɗi inchallahu rabbi wawa noon wadde ɗo émission baɗo ni ha paari mi jarno taw mi jarnaki ɗon min wiyatano bonam gorko conseiller am sehilam gonɗo to États-Unis biyeteɗo Cheikh Talla gorko mo Hayre Law ko neɗɗo jagguɗo e carriére meɗen no fewi par ce que eɗen gandi neɗɗo goto timmani timmi tan ko Allah kono ko neɗɗo mbaɗo on conseil je banggue bang hay banggue émission meɗen kala ko mbawɗen en haalde wadde noon en jetti jinnaɓe meɗen en jetti yidɓe nde tawno yidde ene satti Allah jarama on jarama ha ñande wonde inchallah